NDIAYENE N.PENDAO TV. Jikke ɗanniyaŋkooɓe men ko finde e findinde ɓesgu men jangude e janginde rendo men fuutude hoɗɓe hoddiɓe wonɓe sara men. Assalamu alaikum on bandiraɓe tedduɓe TV NDIAYENE N.PENDAO. Guila e ardiɓe ha e ardaɓe, on calminama goto foof inde muɗum e yettode mum. Bandiraɓe tinte keɓoɗe pewnitoɗe, so Allah wurni en hakkitane faade ɗon nde tan darima e nder mois de janvier, woni lewru gooɓiru ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. Eɗen jogui yewtere nde poɗɗen wadde ɗo henne, tawa yewtere nde wiyete ko Jikke ɗanniyaŋkooɓe men. To haalama haala ɗanniyaŋkooɓe kam, eɗen gandi hoko woni wonde ɗanniyaŋke. Ɗum noon jiɗɗen faccirde, jiɗɗen haalde nafoore wonde hen e caɗele gonɗe hen e yiyande men wonde hen, kadi onon hen gadden hen jiyande. Nden yewtere noon, walla onon émission noon, ma en ballodir e musidɗe men, denɗen sehil men, hono Ousmane Boubacar li gorko mo N.PENDAO, ballodira men e ɗen noon jewte. Eyyi ceerno Demba won a jaaram, NDIAYENE N.PENDAO TV on calminama on foof, on juurama, en beltima kadi e arde ɗo e addande moon oɗo kabaru jaam, kabaru kadi belɗo, kabaru ɓamtare wonande e yidde men wadde ɗo yewtere wiitede Jikke ɗanniyaŋkooɓe men e nder NDIAYENE N.PENDAO TV. Ɗum noon kesum pul ɗo e 2021 go fo yewte hakkille mum. Janga jangine pular ɗemgal men e ɗemɗe hoɗɓe hoddiɓe wonɓe sara men. Allah Allah, yogeno bawɗo ballowa wallu en. NDIAYENE N.PENDAO ko faro men, ko yidde sarde e sagde pinal men, ubbidde ko majjino hanki e tawaɗi men. Yo Allah sillin dole men, giye e pergitte kadi o ittana en, lawol sodare o holla en, laafama kala monikinar ittay koye men, simbil cuusal o sakkana en, paɗe pillital koyɗe o waɗana en.